Nda. On ko jigui leeɓi. Nda jooni. Salam tu. Nder waɗa ɗo. Assalamu aleykum, bandiraɓe, mi salmini on, mi juuri mon, mi weltini mon. Ñaagani mon kadi Allah moƴƴere, kisal nden ka yo wone meɗen. Ndi ɗo ko o ko Amnal Ammi Kisi, debbo min Bosaɓe. Ɗum ɗo ko condi jombajo walla condi ɓesɗo walla condi jiɗɗo fewnude hoore muɗum. Ko gawri suuna, ɗum ɗo ko leɗɗe aldakka, ɗum ɗo ko haako aldakka, ɗum ɗo ko ɗaɗi. Eyi, ɗum ɗo ko jinjeer, eyi, ɗum ɗo ko tanngal jinjeer e tanngal mantu. Eyi, fof ko heen waddete. Eyi, so tawi a waddi heen a paari, nawata ko machine. Eyi, machine o ɓuran ma ɗum haa ɗaata. Ngadda liira, ceɗa haa feewa. E on sahaa noon, liira ɗum haa yoora, ndokka joomum. So tawi ne yiɗi moccaneede, moccana ɗum. So yiɗa moccaneede, taw ne yiɗi yardude e banndu men, mbasa moccir. Wonno conndi so moccaama ko gooto tan ñaama tan, goɗɗo renndanaaki. Eyi, ko ɗum ɗon woni ɗo hannde noon, ko ɗum ɗo finin ɗo, ko ñeeñaaku manngu woni ɗo heen. Eyi, yettere woodi ñalla ɗum noon. Onon rewɓe tinniɗe koye mon, dabbude ari. Kala mo dabbude e ndi ɗo conndi, jarani kene yahane soodo e goɗɗum. Ko soodi fof ne. Eyi, ɓoddi ya. Assalamu aleykum, bandiraɓe. Mi salmini on, mi juuri mon, mi weltini mon. Mi ñaagani mon Allah moƴƴere. Gawri ndi njiɗɗon hanki ndi, conndi gawri ndi fewnama, ndi wattama conndi, conndi ndi ni. Eyi, ɗum ɗo ko ɗaɗi moccaji. Eyi, ɗum ɗo ko ɗo, ɗiɗo ɗaɗi, ko ɗiɗo cofnete. Après waɗi rendani, ko oɗo falla mbatta hen. Ɗaɗi ɗi moccama gasi. Après conndi ndi fewnama gasi. Eyi, joni so tawi jomum, so jomum ne yiɗi, eywa, ɗum woni moccane conndi. So yiɗa noon taw ko galle fof ñamata noon, ko ni waɗirte. Eyi, mi salmini on, mi juuri mon, mi ñaagani mon Allah moƴƴere. Yo wiɗo taw on e kisal. Eyi, mi hokkira ɗon numéro am téléphone. Numéro téléphone am ko 77 549 29 42. Amnata Gise ko Weli Bosiyaɓe. Assalamu aleykum, mi salmini on. Yo Allah hokku en hirde jam. Mbatta noon hen conndi ndi, machallah. Ko debbo ne yara ɗum. Jarani keram, jarani sirle, jarani sabunde. Kala coyniɗo andan ko debbo yahata ɗo. Jawde rewɓe ngare, dabbu ndari, pewne balli mon. Numéro makko 77 549 29 32. Eyi, ɗo Conndi waɗi vitamine, ne waɗi vitamine. So tawi ka pamaro doole, andi hokkuma doole. So tawi aɗa wonde rafi reedu musor, andi itta reedu musor. So tawi aɗa, a hoolaki hoore ma kadi e banggue hoore ma kadi, hande safra dal, andi safra ko yeewi. Ko neɗɗo yiɗi namdade nafoore mayri fof, ne wawi noddude mi less, après mi haalnan ɗum nafoore mayri nde to tolni. Ɗum noon mi salmini, mi juuri mon.